haray khutuba meden on hande ko yilato insha Allah haray ko fi ngal gollal gotal tawata ko ngal do pet Allah inni kanko himo wadude malaika ben kadi hino wadude o noddi kadi julbe ben fo gomdimbe ben yobe wadum ko hondu woni do julugol e nelado sallallahu alaihi wasallam haray non imamul jawzi rahimahullahu wi wo ben yimbe duddinay be julugol e nelado sallallahu alaihi wasallam haray be tonoto be malete be hebay darjaaji sappo kala hebbinaydo julugol nelado sallallahu alaihi wasallam haray ko din falti den andintinde do ben wombe e duddinde e julugol e nelado andintina bembe ala e duddinde andintinen bembe ala e julugol e nelado sallallahu alaihi wasallam sitay Allah tawata o hato jina hay e hunde ko wadete o hato jina e dewal meden sen fo en rewimo adibe sakkitibe hay hunde beydatamo sen fo en hawtiti en yeddimo adibe sakkitibe hay hunde duytatamo kono kanko Allah himo wadude gollal o inni malaikaabe makko ben no wadde gal gollal o noddi kadi gomdimbe ben fappu yobe wallumo wadugol gal gollal harayda hani wattande hakkil e gal gollal gal gollal non na darnugol suudu ma suudugol auto ma wadugol kat dal ma dum hara ko sodugol parsenji wadugol hectareji wadugol jardinji na dim do fu ko ya julu e burna do tagge fo ngom pet ko dum do woni ko landi o inni inna allaha no allah wa malaikatahu e malaikaabe makko ben fo yusalluna hibe julude ala nabi e hore wan nabaji o in ya ayyuhallazina amanu kono yo gomnimbe sallu alayhi mitorike o mijeji on jule e makko wa sallimu taslima julon e makko hisinon mo hattirde hisingol no wodi laawi buyno julirte naadi yewteten buudun hande ene mo juli e nelaado sallallahu alaihi wasallam o hebbini ko hondum e maloreji woni ko hebata fuddoren hadith on taw hadith burdo rabbidude ka kambe nelaado sallallahu alaihi wasallam tigi be maaki man salla alayya salatan wahidatan kala on juludo e ande wotere pet hay o dardidi wa sallallahu alayhi biha ashara alla jula yamani labi sap de wote repet inna allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ko do buri rabbidude madun allahumma salli wa sallim alayhi o do buri rabbidude madun allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ma odo burdo mojjude e salatuji din fo ko julirte ne laado sallallahu alayhi wasallam ko as-salatu al-ibrahimiyya اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد كو سيغادو اوري اي مودوده اوري اي سلوده كو دو نلاادو صلى الله عليه وسلم تيندينو صحابابه بيوبي جولير اي ماكو هاري دي بوي دي وودي هيدي سلي كادي kono ko odo buri e sellude ko odo buri e mojjude bay haray ko odo woni ko nelaado sallallahu alaihi wasallam tindino sahabaabe ben bay be landike mo ko honno be julirta e makko jonno ibnul jawzi o wi wa wa'lamu rahimakumullah wo ande de ko ono yo julbe yo allah yurme mo anna salata ala sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam wo julu gongol de e de nelaado sallallahu alaihi wasallam wo lahu ashra karamatin wo dun no mari teddule sappo kala fala do hebude de teddule wonde arde do yo hebbin e julugol e nelaado sallallahu alaihi wasallam wo go teddungal aranangal wo salatul malikul jabbar ko adi kon taw alla mawdo o dun darankejo wietedo alla wo o do tig julay e maada teddungal burata dun do si alla juli e ma o du anike ma otorani kema alamo landoto ko inata mi yafi kema mi yurma mama mi dendi ma yite mi okima aljanna alaka ngo ka wada demande tono alano ngon valeur arano on mojjere aranere dende hebata sa hebbini e julugol e nala sallallahu alaihi wasallam wonde ma alla julai ema woni go wo didi wo shafa'atun nabiyul mukhtar lahu yawm alqiyamah
Idi, ben hebbinay be julugol e nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo tefano yey be yawmal qiyama. Si da fala yo nelaaɗo tefano e yawmal qiyama, hebbin julugol e maɓɓe. Wo tati, wo al-iqtida'u bil malaa'ikatul abrar. Tammun dum wo haray a nyentini malaikaabe diggambe Allah ben doftibe mo. Bay Allah inni mo julude malaikaabe ngai hino julude. Haray angadi a nyentini malaikaabe be anduden den nyamata yarata yeddata Allah resata danota ko. Haray a nyentini be do ko dum do woni tono tammo on an wonande julaydo en laado sallallahu alaihi wasallam. Kala de nanda inde nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wolama ko ya julu e mabbe fi hondum no tawano nyande be jawayno ka hore mimbar be inni aminaaji dillaabi tati di andu dendin amin arano ko be innuno Allah nuli jibril yo mi innu amin mi inni amin kala mo suuma ye tawi ha yehi ala mo lutide bakkar wodimmo on kadi ko kala on wuri dudo e mawbe mudum ben dido ma goto e mabbe ha be fu mai tawata o kurkanaki be o yanganaki be ko wawata wonde sabu ko okkimo aljanna wo odo yo lutto e kayide ne laa sallallahu maaki amin amina tamon e maaki wo ko kala on nando inde amin muhammad sallallahu alaihi wasallam no wowle o ronki julu golle an al bakhilu man zukirtu indahu wa lam yusalli alaihi ko wiete guddo on tigi ko nando inde muhammad sallallahu alaihi wasallam no wowle ronka julugol e mabbe kambele fondo mabbe walotako bernde mabbe walotako fodde hara aden goto pet e mofte mabbe de hino kaneri yite jahannama yonno sa nani inde odo no wawle harayda hani julugol e odo andita ko taga ko fop ko odo Allah buri yidude am bani adama on kadi si Allah feji alamo hanuda burugol yidugol teddina jaba kongol mudum wuri o wiyatedo muhammad sallallahu alaihi wasallam ko dum woni tobbere tatabere ne nayabere ne kadi wo ko mukhalafatul nafiq mukhalafatu al munafiqina wal kuffar haray kadi alundike a yeddi a salike doftade nafiqi be ben e heferbe ben paske kambe be julata en laado sallallahu alayhi wa sallam haysi be juli kadi e makko haray nanu haniri non haysi be juli kadi be hebbinta kadi be duddinta kadi nafiqi be ben Alla inni wo nafigi beben wo si taybe immike wa iza gamu ila salati gamu kusala yurauna nasa wala yazkuruna allaha illa qalila undo ko sifa nafigi ben si be julay ko rado gerto hoccirta ko tak tak nde wotere fino be sedira e modum ida bunnun kadi be jandata ko inde Allah si wana sedani gokkunitum hay subhanallahi chapandati etati alhamdulillahi chapandati etati allahu akbar chapandati etati bawo julene hay dum haray hibe hawji assalamu alaykum nde imam on no salmini ajiboto taw hay saybe salmini hakke ko be hawji imago be do be woni sifatul munafiqin anno sa hebina julugo le laa sallallahu alayhi wasallam haray ayalti en o barabe do kanafiqibe e ka heferbe jowi on wo mahwul khataaya wal awzar wo julugo le laa sallallahu alayhi wasallam wona isabu ko montamma bakkatuji maadi wona kadi ko montamma bodo gopi madin fu gopi di wo bakkatuji di wo sabu ko hebbinta julugo ngole burnado tege fongo Allah subhanahu wa ta'ala ya forto masabu dun don wo jeego wo ko qada'ul hawa'ij wal awtar kala neddo kadi hebbinaydo e julugol e nelaado sallallahu alaihi wasallam Allah huntay haajuji makko din Allah ittanaymo kadi kala ko wiyete kon sattede yo Allah huntu haajuji men dagiidi din wo itana en den danga satte ndeji ko wonduden ko jeddi wo tanwiru ko ndordingol al zawahir wal asrar si tay goddo hebbini julugo en laa sallallahu alaihi wasallam wo allahon jalbinanay mo ko feñi e makko kon e ko suudi kon e makko kon gadi bi mana o jalbinay yeso ma ngongo hento e bandu manu o jalbinana ma hakkille made ko wolta kon harako ko nani o jalbinano yama qabru on kadi nyande tawata wawana horema sabu honno hebbingol gol julugol e burnado tage fongon sallallahu alayhi wa sallam jetati on wo ko annajatu min azabil qabr min annajatu min azabi darul bawar wo hebbingol julugo e nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam
wona e sabu kadi ko danduma lette gaburu wona kadi sabu ko danduma lette de yawmal qiyamah sabu julugol e makko landaki ko be salli goda landaki ko be yetta cionci timmudi landaki ko be yahaga julirde landaki hay e hunde si wona ya juli e makko fofango e artirango bimbi e kikide jemma e nyalorma adadu kadi ala hapaka inugol ko sappo mako didi mako tati mako nay kono julirda e mabbe wo alla julire ma fi honno sa juli e mabbe de wote no wirden non ka fuddode alla julay e mande labi sappo sa hebi non de labi sappo alla julay e mande labi temedere sa hebi de labi temedere alla julay e mande labi wulure si alla juli e mande labi wulure der nyallal hare ne nyande nyallal gal atonike gal amalama kadi fi dunya wal akhirah ci non no feji jenay on wo dukhulu darur rahati fil qarar wo ontigi nate ga ko wiyete ko bubol bulondere bernde bernde maande bubay harda woni ko biyanta kon alazi da fonti ara wonda e sokola e ittede hay hunde sabu ko wiyata allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim ni jito hendo moja alla ko njelo tagi ko andi wo ko kanko be do fop o mobindiri fop o ni min ko do burani lam odo mimmo min tagudo mo on tigi mido julude e makko onon gomdin be gadi fappu julé e makko dudo ko valorise golmo jonnu golmo valeur jonnu golmo teddugal ha laini warafa'na laka zikra men bantani ma muhammadu jantore ma kala ka yuda ashhadu an la ilaha illa allah awatte don kisango ashhadu anna muhammadar rasulullah sedi se dali tugal l'islam den de jowi tugal al aranangal ko sedagol ala rewetedo e gonga nafarew do lorra mo rewari sina o wiyetedo Allah sedo don kadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko nelaado makko ko jiyaado makko ido didi wona sedeyi i sedata sa sendindiridi haray a wonari jullo ko atiullaha wa atiur rasul dofte Allah dofta don kadi nelaado makko wona wawaydi sedugo no ay wasay goddo inni himo rewde Allah kono himo jaggani nene makko e babbe makko himo yawibe o teddinabe o nanantaabe o doftaaki be o jabantaake o jabantaabe si be inni acci o accata si be inni wadu o wadata e hille harako be yamir makon wona yeddugol Allah hara isda faala wata julu wata huru wata hajju wata zakku Allah faalaka dewal mangal fodde mawbe mabbe en hibe tikkamma e hore harako be tikkamma kon nako yurudindi Allah subhanahu wa ta'ala elaado sallallahu alaihi wasallam e maaki woori da rabbi fi ridal walidayni weltingol allangol hino weltingol nene baba wasakhatur rabbi tikkere allane fi sakhatul waliday hino tikkingol kadi nene baba hara yaka meden ene yo sukabe tawata hande ko 21st siecle wona en andi ka technology ko tawata mawbe meden men anda yeyi ha wobbe meden watti mawbe meden wastay ko be fina mawbe watti be wastay ko komobe hande kadi sabu ko telephone hoy fi ko wiyete kon internet e technology subhanallah ko dum perdinta goddo khusranu dunya wal akhirah o perda aduna o perda lakara yo allah ho en dando en si dum won non feji wo sappa bun kum e neddo ko hebata so hebbini e julugo en laado sallallahu alaihi wasallam salamul malakul al ghaffar malaika be ben kadi fof mabbe be salmi nay mo hara fi honnu on fop modon hara hibe torade kadi allah yo allah ho hisine e toro allah kadi yo allah ho yafo makadi fi honno du'a malaika no hara hande kadi ruttataake be toranto ben gomdimbe ko ben gomdimbe inna yo julu en laado sallallahu alaihi wasallam hara ko e wattan hakkil modja enen nodditibe ko sunna yankobe hara neddo no hani go wiyete hebugol gon ko wiyete ko wirdu bi maana inna nyande be nyande insha Allah mi wada astaghfirullah masalan labi temedere unno fudo takola inna mi julu en laado sallallahu alaihi wasallam masalan labi temedere mi wada subhanallahi wa bihamdihi labi temedere wada la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir la bi tamadir wada subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim wada la bi tamadir wada subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar wada naka la bi tamadir sifa wan wan on konto tako azkarji ko wattako hay sitay wata wadde dido fow kono hebudi wadata nyande be nyande fi honno urna don sallallahu alaihi wasallam ko be maki wa khairul a'mali ko buri moddude golleji din fow ko addu wamwa ko duumi dun dun wayin galla hay se tay duuda nyande be mi juuda do mabbe laabi sappo ta dun don manku tun mawmembe be magay ko nyore woni ko hebbirta maayo nyande be nyande sayno sintude seeda
ñande go hara hebige ko yare kono sa nodditigi ko a sunna en kejo ko jantotodo inde Allah Allah no manti jantotobe inde makko be ruudi o yini wazakirina Allah kaseeran wazakirat ben worbe jantotobe inde Allah buy e ben sonnaabe kadi jantotobe inde Allah bus bedo adallahu lahum Allahu marabi bedo yafuye e barjari mawnudi ga makko yawmal qiyama barjari mawnudi ding yafuye o yawmal qiyama ko dandede yite okke aljanna goddo no hani hebugo dum wodi azkarji bonni sa salmini subaka di hanuda wadugol ko adi anatude e halu lawi si dun non feji no wodi ko wiyete kon azkaru sabahi wattedi bimbi wa azkarul masai e wattedi gadi kikire dum wodi gadi azkarji ba'da salawatul mafruda julide de fofi on no kala ga yawda atawai o tableau do haray hino yowi kala du'a mo wadda e der dido a hebay baraji ko a hebata e oya bani adama on ko hawji wo ko hawji yo wattan hakkil e wadugol dido ko dido wawata ma dandude wona sabu ko dido wawema higugol o liya yow ka karma kojo yo windane lekki hijab yo windane lekki arsike yo windane fi lekki nyanne e lekki mbile e lekki ndure terto dum non fop nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam be windaninoma fop gadi be jonninoma inshallah ko din wadoyten e khutubaji meden aroyedi din inshallah simuyo wo muyi aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد مصيبة جلبة تدوبة بيجي سابو دين يقول له هبير تدوغال سابو هنم نافيه لا يوري اندي ليدي دو ما نقول لن يولو maada mari jawdi ma dun do sabu hunde wotere sa hebbini julugol e burnaado be inni go Allah subhanahu wa ta'ala o julay e ma idi nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam be tefanoyte yawmal qiyama wo tati haray e nyentini malaikaabe diggambe Allah ben nay haray alundike nafiqi e heferbe jowi haray Allah montante bakkatuji maadin e gopi maadin ko wopuda kon jeego Allah huntay haajuuje maadin o ittanama ande e sohla e bittende hare jeddi on Allah hon jalbinante ko feñi e maakon e ko suudi e maakon o jalbina bernde maane jeetati Allah subhanahu wa ta'ala o dandete lette gabru o dandama ka lette yawmal qiyama jeenay o okkede ko wiyete tumaninatul qalbu a fototo ka bernde hara o durata hewde problem hare sappo on malaika ben fu toroto Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ho yafama Bitoriki Allah subhanahu wa ta'ala wa ya Allah wa yafwe. Bitoriki